الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نعم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. نعم. فانفجرت منه 12 عينا. نعم. قد علم كل أناس مشربهم. نعم. كلوا واشربوا من رزق الله. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. نعم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. نعم. فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. نعم. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير، اهبطوا مصرا. نعم. فإن لكم ما سألتم. نعم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. نعم. وباءوا بغضب من الله. نعم. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. نعم. ويقتلون النبيين بغير الحق. نعم. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. نعم. واذكر معنى 60. نعم. عن محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. وإذ استسقى, sahaa nde yarnikini Muusa, maana Muusa, نعم. لقومه, wonande yimɓe makko. نعم. Sahaa nde ɓe ngoni e maana weemre. Yimɓe makko maana ɗomɗi, ngara e makko kanko Muusa. نعم. Ɓe ñaagi maana Muusa yo ñaagono ɓe Allah. نعم. Mbela Allah no hokka ɓe maana ndiyam, ɓe mbaawa maana yarde heen. نعم. فقلنا, min mbiyani maana Muusa, اضرب بعصاك الحجر. نعم. Ƴettu maana sawru ma ndu, نعم. fiya ɗum e dow maana nde ɗo hayre. نعم. Yo sa kanko Muusa o ƴetti maana sawru ndu, o fiyi e dow maana hayre he. نعم. فانفجرت, maana fucciti, منه, ummoraade nden hayre, نعم. 12 عينا, نعم. 12 maana sewnde. نعم. Cewle maana 12 fucciri e maana nde ɗon maana hayre. نعم. قد علم, maana anndi, كل أناس, kala heen maana hinde, مشربهم, maana yarde mum. نعم. Ko ɓe kinɗe 12 ɓe ngonnoo, kamɓe maana Bani Israa'iila en. نعم. Kala heen maana hinde, maana heerori maana a faami. نعم. Heerori maana a faami caangol. Min mbiyani كلوا, maana ñaame e ko Allah jippinani on manna e salwa. نعم. واشربوا, njare maana ɗam ɗo ndiyam. نعم. من رزق الله. Ɗum ɗo de maana ko arsike, نعم. mo Allah maana arsikini on. ولا تعثوا, wota njehe, نعم. في الأرض, e leydi he. نعم. مفسدين, oɗon bonna, نعم. oɗon bonniri maana leydi ndi, wadde heen maana ko fi Allah. نعم. وإذ قلتم, sahaa nde min mbiyani on, يا موسى, e ma Muusa. وإذ قلتم, sahaa nde mbiɗon onon Bani Israa'iila, نعم. يا موسى, e ma Muusa, لن نصبر, minen de min mbaawaa muñde, نعم. على طعام واحد, نعم. Minen de maana hankadi, min kaasi manna tan salwa, نعم. Manna tan maana salwa, minen de min kaasi maana ndi ɗo maana ñamiri. نعم. موسى لن نصبر على طعام واحد. فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض، نعم. من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. نعم. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. نعم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. وباءوا بغضب من الله. نعم. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. نعم. ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. نعم. وإذ قلتم, sahaa nde mbiɗon onon maana Bani Israa'iila en, mbiyanɗon maana Muusa, نعم. يا موسى, e ma Muusa, لن نصبر, نعم. Minen de hankadi min kattantaa muñde, على طعام واحد, e ñamiri maana ngooti, نعم. Manna tan salwa, manna tan salwa, minen de hankadi min kaasi maana ndi ɗo ñamiri. نعم. فادع لنا ربك, ñaagono min maana joome, نعم. يخرج لنا, yo Allah yaltinan min, maana huunde, مما تنبت الأرض, نعم. Ummoraade kene fuɗa e leydi, ko leydi ne funna, نعم. Yo Allah yaltinan min ñamiri ngondi, ko jiida e manna e salwa. نعم. من بقلها, ummoraade ubbe maana leydi, نعم. وقثائها, وقثائها, maana e dene muɗum, نعم. وفومها, e ñebbe muɗum, وعدسها, e ko wiyetee maana adas, نعم. Ñamiri ene wiyee adas, وبصلها, e basalle mum. نعم. Amin njiɗi ñaagonoɗaa min Allah, e Allah hokka min ɗum ɗo leydi watta funnande min, نعم. Min mbatta ñaamde heen. So min kaasi maana manna tan salwa, نعم. Hankadi min tampi ɗum ɗo. Qala Musa, Musa mana wini ɓe, atastabdiluna, ehe, oɗon gossiro, alladhina, nden hunde, huwa na kañum adna, ɓurde mana jasde, billadhina, nden hunde, huwa na kañum khayrun, mana ɓurde moƴƴude, ko ummoto mana dow kay, ɗum ɓuri mana moƴƴude, o yaltara mana e nder leydi. Oɗon gossiro mana hunde jasde, e hunde mana ɓurde mana moƴƴude. Ɗum noon ɓaade ko noon mbiɗon. Ihbitu, jippoɗe, Misran mana e gure, jippoɗe mana e naate e gure he. Fa inna lakum, ne woodani on, ma sa'altum, ko ñaagiɗon ko. Allah jaɓi noon son jehe gure he. On mbattu ñaamde basalle, mbatton ñaamde dene, mbatton ñaamde ñebbe, mbatton ñaamde adas. Ɓaade ko ɗum mana jiɗɗon, on jiɗa mana tew. Jehe naate e gure he. Naate mana gure, Allah wi, wa duribat alayhim, waɗa e dow maɓɓe, azillatu mana koyeere. Ɗon noon sa watti remde kam, koyeere ko ɗon haaɗi. A watti mana remde. A jottono mana e nokku ma, Allah jippinan ma manna, ñaama ha kaara, jara mana ndiyam. Kono aɗa wiya yiɗa ɗum, jiɗɗa ko wattude mana remde. Wattude remde kam koyeere ko ɗon haaɗi. Ɗum woni wa duribat alayhim, waɗa e dow maɓɓe, azillatu mana koyeere, wal maskana e miskinagal. Sabu demowo heewani ñaantade. Ñebbe en ga dene. Ñebbe en dene. Ɓe kaalani mongo, ɓe kaalani orange, ɓe kaalani pomme. Wa duribat alayhim, waɗa e dow maɓɓe, azillatu mana koyeere, wal maskana mana e miskinagal. Ɗum woni mana harjinde. Ay asarul faqri min as-sukun wal khizyi. Fa hiya lazimatun lahum. Wa in kanu aghniya. Lazima al afami, lazima dirham. Al madrub li sikkati. Wala luzumu dirham. Al madrub li sikkatihi. Wa ba'u mana ɓe duttudi. Bi ghadabin mana e tikkere min Allahi ummorin to Allah. Ɗon noon so Allah hokkima hunde, a wiya yiɗa nden hunde. Ene wayno a heɓi mana tikkere Allah. Wa ba'u ɓe duttudi bi ghadabin min Allahi. E tikkere mana ummorin to Allah. Ghaadi ko jangtaɗo o, waɗede dow maɓɓe mana tikkere Allah. Mana e koyeere. Bi annahum, sabu kamɓe kanu ɓe laatinoma. Yakfuruna bi ayati Llahi. Aɓe jedda nemaji Allah. Aɓe jedda ayaji Allah. Mana e nemaji muɗum. Sabu jippini nden ñamire dow asmani. Ɗum noon jeeya koye kawisaji Allah. Sa wi noon a yiɗa nden hunde, ene wayno a yeddi mana on nema. Yakfuruna, ɓe jedda bi ayati Llahi, ayaji Allah e nemaji Allah. Wa yaqtuluna an-nabiyina. Ɓe mbara annabaɓe bi ghayri al-haqqi, ko alda e gonga. Ko e Nabiyullahi Zakariya, mana ɓe mbari ɗum. Ko e Nabiyullahi Yahya, on kadi ɓe mbari ɗum. Zulman e toñange. Ghaali ko jangtaɗo bima sawwa, sabu ko ɓe laati. Bima sawwa, sabu ko ɓe goofi e ɓe Allah. Wa kanu ɓe laati ya'taduna, aɓe jawta mana jamirooje Allah e keeri Allah. Yatajawazuna al-hadda fil ma'asi wa karrarahu lit-ta'kid. Innal ladhina, ayna ɓen, amanu, gonɗinɓe Allah, amanu, gonɗinɓe annabaɓe Allah, wal ladhina ɓen, hadu, yahudiyankoɓe, wan nasara, e annasara en, wasabina, walla wasabiina, e pelle mana a faami, yahudi, annasara en, man amana billahi, kala e maɓɓe gonɗinɗo Allah, wal yawmil akhiri, gonɗin ñalawma darnga, wa amila salihan, golli mana golle mana moƴƴe, falahum, ne woodani ɓe, ajruhum, baraji maɓɓe, inda rabbihim, ɗo joomiɓe, wala khawfun alayhim, kulol ala e maɓɓe to lahara, wala hum, wonani kamɓe, yahzanuna, ɓe cuno. Koye ɓen yahudiyankoɓe, mana a faami. Yahudiyankoɓe, annasara en, e pelle yahudi, annasara en, kala e maɓɓe gonɗinɗo Allah, gonɗin ñalawma darnga, ko golli golle moƴƴe, on de mana omo jogii baraji to lahara, te o sunnata ko lahara, o yiyata toon mana kono hulɓinam. Kulol ala toon, sunaare mana ala toon. في ضمير آمن وعمل نفس من أو شيء ما بعده نعم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Wa idh akhadna, o wi jangto, walla siftin aw Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa idh akhadna mithaqakum. Eyi. Sahaa nde min nanngondiri e mooɗon maana aadi. Naam. Onon maana Bani Israila. Eyi. Min nanngondiri e mon aadi. Naam. Wonde oɗon ngollira ko woni e nder Tawrata. Naam. Wa rafa'na, e on sahaa min ɓamti. Eyi. Fawqakum, dow mooɗon. Naam. At-tura, maana hayre. Naam. Won to Allah wiyata. Eyi. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum. Naam. Ka'annahu dhulla. Eyi. Wa dhannu annahu waqi'un bihim. Naam. Ɓe mbi, khudhu ma ataynakum bi quwwa. Iyo. Wa rafa'na, min ɓamti. Naam. Fawqakum, dow mon, at-tura, maana hayre. Naam. Min ɓamti hayre, min jimne mon. Eyi. Min mbi maana jaɓon. Naam. Ko annabaaɓe kaali ko jaɓon ngollilon. Naam. Walla so alaa ɗum, eyi, min fukka e mon hayre nde. Naam. So wonaa ɗum, min fukka e dow mon hayre nde. Eyi. Min mbi, khudhu, nannge, ma ataynakum, ko min ngaddani on. Naam. Bi quwwatin, maana e sembe. Eyi. Bi quwwatin, maana e sembe. Naam. Wadhkuru ma fihi. Eyi. Ngollire maana ko woni heen. Naam. La'allakum, mbele jo, eyi, tattaquna, eyi, oɗon ndande leepte Allah. Naam. Summa tawallaytum, naam, e refti maana ɗuurni ɗon caggal jaɓde on aadi. Naam. Summa tawallaytum, ɗuurni ɗon, eyi, min ba'di dhalik, caggal maana on aadi. Naam. Falawla fadlullahi alaykum. Eyi. Wallahi sinno wonaano ɓural Allah e dow mooɗon. Naam. Wa rahmatu, e yurmeende Allah, eyi, Allah yurmi on. Naam. Neemnani on maana leepte. Naam. La kuntum, on laatono, eyi, minal khasirina, naam, koye pertuɓe maana njeeɗon. Naam. Walla minal khasirina, eyi, koye halkiɓe maana njeeɗon. Naam. Walaqad alimtum, wallahi o goonga oɗon nganndi. Naam. Alladhina ɓeen, eyi, i'tadaw, maana nannginnooɓe, naam, minkum e mooɗon fi sabti e ñalawma aset. Naam. Haɗnooɓe awoyde, eyi, ñalawma aset ɓe njehi awoyde. Naam. Wallahi oɗon nganndi holko heɓnoo ɓeen. Naam. Was'alhum anil qaryati allati, eyi, kanat hadiratal bahri, naam, idh ya'duna fi sabti, eyi, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim, naam, shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim, eyi, kadhalika nabluhum, naam, bima kanu yafsukuna. Eyi. Oɗon nganndi ko heɓnoo ɓee ɗo. Naam. Ɓee ɗo Allah wiinoo ɓe, eyi, ko ɓe nanngu aljuma, ɓe mbaɗa ɗum ñalawma mawninteeɗo. Naam. Ɓe mbi ɓe njiɗa aljuma, ɓe njiɗi ko ñalawma aset. Naam. Yawon sa Allah leeptiri ɓe, eyi, ñalawma aset o, naam, maana so ari, naam, liɗɗi ngarat haa heewa, eyi, maana haa mbatta humbude e dow maana maayo, naam, mbatta humbude e dow maana caali. Eyi. Ñalawma hay keddiiɗi so ngari, naam, hay lingel gootel maana arata. Naam. Yawon sahaa maana Iblisa ari e maɓɓe, eyi, wanni ɓe feere, naam, wi ko ni maana mbatton. Eyi. Ñalawma aset so ari, eyi, ɓaari kono haɗaaɓe awde on ñalawma. Naam. Mbaɗe maana wero. Eyi. So on tawi on mbaɗi maana wero, ɗum woni gaawol. Naam. So on mbaɗi gaawol, eyi, liɗɗi so naati heen haa heewi, naam, e on sahaa uddon wero ngo. Naam. So ñalawma alet maana ari, eyi, walla ñalawma e keddiiɗi ngari, eyi, e on sahaa ngaron nanngon liɗɗi ɗi. Naam. Wayno liɗɗi maana baɗaaɗi wero. Eyi. Ñalawma aset. Ene wayno awa tan ko ñalawma aset. Naam. Nde ɓe mbaɗi nden huunde, eyi, Allah jippini e dow maɓɓe maana leepte. Naam. Allah nuski ɓe, watti ɓe maana baaɗi. Naam. Ɗum woni aaya garoowo no wirani. Eyi. Walaqad alimtum, wallahi ko goonga oɗon nganndi, naam, alladhina ɓeen i'tadaw minkum, naam, yawtunooɓe e keeri e mooɗon, eyi, fi sabti e ñalawma aset, naam, haɗnooɓe awoyde ñalawma aset, eyi, ndeen ɓe ngawi. Naam. Wa qulna lahum, min mbini ɓe, kunu, laatoɗe, naam, kunu, laatoɗe, eyi, qiradatan, maana kon baaɗi, naam, khasi'ina, eyi, pertuɗi maana coyɗi. Naam. Wa kanu ha wa halaku, eyi, ba'da thalathati ayyamin, naam, ɓe ngonti maana baaɗi caggal balɗe tati, eyi, e on sahaa ɓe maayi. Naam. Fa ja'alnahum, e on sahaa, fa ja'alnaha, eyi, min mbaɗi maana ɗee ɗon leepte, naam, nakalan, maana ko leepte, eyi, teskuya, eyi, wonande ɓeen hawrunooɓe heen, naam, lima bayna yadayha, eyi, ɓeen tawnooɓe ko teskuya wonande ɗumen, naam, wa ma khalfaha, eyi, arooɓe caggal ɓe kadi. Ɓeen ne ko teskuya maana wonande ɗumen, naam, haa darnge maana daro. Eyi. Wa maw'izatan, ko waaju, naam, lil muttaqina, eyi, wonande hulɓe Allah. Naam. So Allah haɗi maana huunde, eyi, moƴƴi tan maana ko ndentoɗa. Naam. Nde wonnoon kala ko Allah han ma, eyi, so a rentiima ko moƴƴere wonande ma. Naam. Kala ko Allah yamir ma, eyi, so a waɗi ko moƴƴere wonande ma. Naam. Allah yamirta so wonaa ko moƴƴi. Eyi. Hay sinno satte ma, naam, Allah maana haɗata so wonaa ko boni. Naam. Hay sinno no muuse ma. Eyi. Wa idh qala Musa li qawmihi, naam, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Naam. Qalu atattakhidhuna huzu'a? Eyi. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Naam. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. نعم. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. نعم. عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. نعم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. نعم. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. نعم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما، قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. نعم. قال إنه يقول إنها بقرة. نعم. لا ظلول. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Naam. Innal baqara tashabaha alayna. Naam. Wa inna insha Allahu lamuhtadun. Naam. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthirul arda wa la tasqil hartha musallamatin la shiyata fiha. Naam. Qalu al-ana ji'ta bil haqq. Naam. Fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Eyyo. Wa idh qala Musa li qawmihi. Naam. Wa idh, siftin an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa idh qala Musa li qawmihi. Eey. Sahaa nde Musa wiyani maana yimɓe mum. Naam. Wa qad qutila lahum qatil. Eey. La yadri qatilahu wa sa'aluhu. Naam. An yad'u Allah. Eey. An yad'u Allah. Naam. An yubayyina lahum fada'ahum. Eey. E on sahaa kamɓe Bani Israil en. Naam. Ɓe waaji gooto wara e nder maɓɓe. Eey. Neɗɗo gooto tedduɗo wara e nder maɓɓe. Naam. On sahaa ɓe ndonki anndude. Eey. Oɗo maana baraaɗo. Naam. Maana hol barɗo mo. Eey. Ɓe ndonki anndude oɗo baraaɗo hol barɗo mo. Eey. Ɓe ngari maana Muusa. Naam. Ɓe ñaagi Muusa yo ñaagono ɓe Allah. Eey. Mbela haa Allah anndina ɓe. Naam. Oɗo maana baraaɗo. Naam. Maana hol barɗo mo. Eey. On sahaa Muusa ñaagi Allah. Eey. Allah yamiri maana Muusa. Naam. Allah yamiri Muusa yo haalan ɓe. Eey. O jogori maana haalede o. Naam. Ɗum woni Muusa wi, "Inna Allah, no Allah. Eey. Ya'murukum, Allah de yamiri on. Naam. An tadhbahu, nde kirsoton. Eey. Baqaratan, maana nagge." Naam. Allah yamiri on ƴeewe nagge, eey, maana kirson. Eey. Qaalu, e on sahaa ɓe mbiyani kamɓe yimɓe Muusa, naam, atattakhidhuna huzu'a? Eey. Mbela an kam ngonɗaa koye jalkitde min? Naam. Minen neɗɗo amen ne wara. Eey. Min mbii ma ya ƴeewan min oɗo baraaɗo. Naam. Maana hol barɗo mo? Eey. Mbiya maana yo min nanngu nagge kadi. Naam. Min kirsa maana nagge nge. Eey. Mbela ngonɗaa koye jalkitde min? Naam. Qaala, Muusa wi, eey, a'udhu billahi. Eey. Min de mboɗo muuri Allah. Naam. An akuna minal jahilina. Eey. E jeyeteemi maana e majjuɓe. Naam. Sabu maana jalkitde tan maana ko majjuɓe. Eey. Mboɗo muuri Allah. Naam. Jeyeede maana e majjuɓe. Eey. Qaalu, ɓe mbi'i on sahaa, eey, haade ko goonga e ma ko mbiɗa ko. Naam. Ud'u lana rabbaka, eey, ñaagoto min joome, naam, yubayyin lana ma hi. Eey. Nge ɗon nagge maana holno nge wayi? Naam. Duuɓi magge maana holno poti? Eey. Mbela ko nagge ɗiɗiiɓe? Naam. Walla ko nagge maana tati? Naam. Qaala, on sahaa Muusa wiini ɓe, eey, innahu, no Allah, naam, yaqulu, Allah de maana wi, naam, innaha, no nagge nge, baqaratun, ko nagge, naam, la faridun, nge wona heewnge maana duuɓi, naam, wala bikrun, eey, nge wona maana famarnge, naam, awanun bayna dhalika, eey, ko nge hahiniinge. Naam. Nge wona mannge haa no feewi, eey, nge wona kadi maana famarnge. Naam. Faf'alu, ngolle, eey, ma tu'maruna, naam, ko Allah yamini on ko maana ngolle ɗum. Naam. Ƴeewe nagge maana hahiniinge, eey, e on sahaa kirson nagge nge. Naam. Qaalu, ɓe mbi, eey, ud'u lana rabbaka, naam, ñaagono min joome, eey, yubayyin lana ma lawnuha, eey, yo Allah laɓɓinan min, naam, nagge nge holno nge wayi. Naam. Mbela ko nagge woɗeewe, eey, walla ko nagge raneewe, walla maana ko ɓaleewe, naam, nagge nge holno nge wayi. Eey. Qaala, on sahaa Muusa wiini ɓe, naam, innahu, no Allah, eey, yaqulu, maana o wi, innaha, no nagge nge, naam, baqaratun, ko nagge, eey, safra'u sooy, naam, safra'u sooydunge. Eey. Faaqi'un lawnuha, naam, sattunge maana coydugol, naam, ko nagge maana sooydunge, eey, sattunge maana coydugol, naam, tasurru nazirina, eey, ange yooɗe maana ndaarde, naam, ko nagge welnge maana ndaarde, eey, nagge yooɗnge haa no feewi. Naam. Qaalu, ɓe mbi, ud'u lana rabbaka, eey, ñaagono min joome, naam, yubayyin lana, yo Allah laɓɓinan min, eey, ma hi, nge ɗon nagge, naam, hol ko nge woni, eey, mbeɗi ko nagge maana asaimatun, naam, am amila, eey, mbela ko nagge maana nehaange, naam, walla ko nagge maana golloowe. Eey. Innal baqara, sabu ayno nayi, naam, innal baqara, ayno leƴƴi maana nayi, naam, tashabaha alayna, eey, ene heewi façonŋaaji e bannge amen. Naam. Wa inna, no minen, eey, insha Allah, so Allah jaɓi, naam, lamuhtaduna, eey, so tawi min paami ko mbiɗa ko, naam, ma min cood ngeen nagge min, eey, kirsa nge, lamuhtaduna, ma min ngollu ko mbiɗa ko. Naam. Wa fil hadis, eey, law lam yastathnu, eey, lama tabayyanat lahum akhirul, naam, abad. O wiyaare hadis, sinno ɓe ittitinaani, eey, sinno ɓe mbiyaani insha Allah, naam, no ɓe ndew maana sifaare, eey, haa wattande maana zaman, naam, ɓe mbaasa anndude ngee ɗon nagge holi kannge. Eey. Ko nde wonno ɓe njokki heen, inchallah. Naam. Ɗum tagi maana Allah anndini ɓe. Eey. Ngee ɗon nagge hori kannge. Naam. Qaala, on sa Muusa wi'ini ɓe, eey, innahu no Allah, naam, yaqulu wi inna haala nagge nge, naam, baqaratun ko nge nagge, eey, laa zalulun, naam, nge wona eeltiraange golle, eey, nge nde wona gollooye, naam, tusirul arda, eey, nge ne rema maana leydi, naam, wona nagge remooye, naam, wala taskil harsa, eey, nge wona roosooye maana gese. Naam. Musallamatun, eey, ko nge hisnde e, naam, bannge ayibaaji. Naam. Musallamatun, eey, minal uyubi, naam, wa asaril amal. Eey. Nge alaa ayiba hay gooto, naam, kadi nde wona maana gollooye. Eey. Laa siyada fiha, naam, kadi leeɓol gonngol alaa e magge. Naam. Ko nge leeɓol maana gootel, eey, ko nge leeɓol maana gootol, naam, ko nge soyɗunge. Eey. Qaalu, ɓe mbi'i on sa kamɓe yimɓe Bani Israa'iila en. Eey. Al aana, naam, ji'ta bil haqq. Eyyo. Walla al aana ji'ta bil haqqi. Naam. Qaalu al aana ji'ta bil haqqi. Eey. Jooni de maana haali goonga, min, naam, paami. Eey. Nagge mbiyata nge ko holi kannge. Naam. Ay nadakta bil bayani tam. Eey. Fa talabuha, naam, fa wajaduha inda al fata, naam, al barru bi ummihi. Eey. Fastarawha bi mil'i miskiha zahaban. Naam. On sa ɓe ɗabbi nagge nge, eey, ɓe tawi ɗum ɗo sagara maana ɗigganɗo maana yummum. Naam. Ɓe coodi nagge nge. Eey. Holko ɓe coodi nagge nge? Naam. Ma nagge nge maana a faami nagge nge so hirsaama. Naam. Nguru ngu maana wette. Naam. Waɗe kaŋŋe haa heewa. Eey. Ko ɗum woni ko ɓe coodi ngeen nagge. Naam. Wa talabuha, ɓe ɗaɓɓi nagge nge. Eey. Ay bahasu anha. Naam. Qawluhu inda al fatal barri bi, eey, ummihi. Naam. Wa hasilu dhalika, eey, anna abal fatal madhkuru, naam, kana rajulan salihan min bani Israila. Naam. Qad hadaratuhu al wafat. Eey. Wa kana indahu baqaratun qad wulidat unsa. Naam. Fa akhadha tilka al unsa. Eey. Fa akhadha tilka al unsa wa, naam, wada'a fi ghaidatin. Naam. Wa awsa ummul ghulami, eey, an tu'tiyahu, naam, tilka al baqara, eey, hina yakburu wa mata. Naam. O wi maana oɗo qissa. Eey. O gasi e maana qissa o. Naam. Wonde maana hono bamum sagara maana kaalaɗo o. Naam. On laatinooma ko gorko maana moƴƴo. Eey. O jeyaa ko e Bani Israa'iila en. Naam. Ndeen o yii maana maare maayde. Eey. O anndi lajal makko maana ɓalliima. Naam. Omo joginoo nagge maana rebbe. Eey. Ndeen nagge nge maana jibini. Naam. Nagge nge maana jibini, eey, o nanngi maana a faami. Naam. Ngel ɗon maana ñelel. Eey. O resnoyi ɗum to dunndu maana wooturu. Naam. O resnoyi ɗum to nokku maana gooro. Eey. O wasii kanko jinnaaɗo o. Naam. O wasii ɗum yummum cukalel ngel. Eey. So cukalel ngel mawni, naam, yo hokku mo ngeen nagge. Eey. Ɗon on sabu baabiraaɗo Allah waɗi sanki. Naam. Summa innal walada, eey, sara yahtadibu. Naam. Wa yabi'ul hadaba. Eey. Wa yaqsimu ahlasa. Naam. Yasrifu sulusahu ala nafsihi, eey, wa sulusul akhar ala ummihi, naam, wa sulusul akhar, eey, yatasaddaqu bihi. Naam. Kanko maana ɓiɗɗo o, eey, e on sahaa ndeen baaba o maayi, naam, o wacci maana teende kanko maana ɓiɗɗo o. Naam. So teeni o yeeyi, eey, e on sahaa kaalis o, naam, o waɗi ɗum maana pecce tati, naam, heen maana feccere, eey, o huutoro ɗum e hoore makko, naam, feccere heddiinde, eey, o hokka yumma makko, naam, feccere heddiinde, o sakko ɗum maana miskine. Naam. Wa yaqsimu laylahu aslasan. Naam. So jamma ari kadi, eey, o waɗana jamma o pecce tati. Naam. Yanamu sulusahu, eey, wa yakhdimu ummahu, naam, sulusahu, naam, wa yaqumu li ta'ati rabbihi, eey, sulusahu. So jamma ari, naam, waɗa jamma o pecce tati. Eey. Heen maana tataɓal gaɗaniingal ngal, naam, o liggono yumma ko, eey, tataɓal dewngal heen. Naam. E on sahaa o rewa Allah, naam, tataɓal keddingal ngal, eey, e on sahaa o ɗaano. Naam. Ko ni o wuurdi kanko ngel ɗo cukalel. Eey. Falamma kabura al-ghulam, eey, nden cukalel ngel mawni, naam, qalat lahu ummuhu, eey, idhhab ila al-ghaidati, naam, al-fulaniya, naam, fa inna fiha baqaratun, eey, tarakaha laka abuka. Naam. Ya maana dunndu maaniiru, eey, maana nagge maanen toon, naam, ko bamma ɗaccanno, eey, bamma ɗaccanno ma, naam, wa awsani idha kaburta. Eey. An udiha laka, naam, bamma yamirino mi so tawi a mawni, eey, yo mi hokke maana ngeen ma nagge. Naam. Kono sa yehi toon, eey, wa aqsim alayha bi Ibrahima al Khalil, naam, wa Ishaqa wa Yaquba, eey, fa innaha tati laka da'iya. Naam. Ko sa yehi toon a yiɗi nanngude nagge nge, eey, jannge e dow nagge he. Naam. Bi Ibrahima al Khalil, naam, sabu Allah maana jeyɗo Ibrahima al Khalil, eey, Allah jeyɗo Ishaqa e Yaquba. Naam. Ko sa haali ɗiɗo konnguɗi, eey, fa innaha no nagge nge, naam, tati laka da'iya, ma nge are e ma, ange ɗofti ma. Naam. Ko sa waɗi comme no jamde ni. Naam. Sa are ma, sa haali ɗiɗo konnguɗi, eey, ene wayno a jamni nagge nge. Naam. Ma nge are e ma, naam, ange woni ɗoftinge, eey, yamiroore ma. Naam. Nden cuuɗel ngel yehi toon, haa e dunde he yi nagge nge. Fa faala kama amaratuhu, o golliri no yummiraaɗo o wiino ni. Fa jaa'atu lahu, nagge nge are makko daa'i'a, nagge nge ene woni maana ɗoftiinge. Fa qaala, nagge nge wi mo, irkab ala zahri, waɗɗo e dow keesame. Fa qaala laha, inna ummi lam ta'murni birrukubi. Nagge nge wi mo, ar waɗɗo e dow am. Ɗon sa kanko ɓiɗɗo o wi, min de neenam yamiraani mi, yo mi waɗɗo e dow ma. Fa qalat lahu, yon sa nagge nge wi ɗum, law rakibta ala zahri, ma gaddartani ila al-abad. Wallahi, sinno a waɗɗinooma e dow maana keesam, a hattanta e am abadan. Sinno a waɗɗinooma e dow am, a wonta hattan maana e dow am. Fa akhadhaha wa dhahaba ila ummiha. Ni woni on saha, o nangi maana nagge nge kanko ɓiɗɗo. Wa dhahaba, o yehi, ila ummihi, fewde e yummakko. Fa qalat lahu, o wiyani yummiraaɗo o. Fa qalat lahu, o wiyani maana yummiraaɗo o, adhabu ila suuqi wa bi'iha. Wa dhahaba ila ummihi, fa qalat lahu. Yummakko maana wiyani kan, yummakko wiyani mo kanko maana ɓiɗɗo o, idhab, maana naw nagge nge, ila suuqi, fewde jeere. Kanko maana ɓiɗɗo o, yummakko wiyani mo, naw nagge nge maana jeere, fa bi'iha, njeeya nagge nge, bi salasati dananira, men kelleeje tati, ala masuratin, taw ko yamiroore am. Wa dhahaba, o yehi kanko maana ɓiɗɗo o, fa atahu malikun, sa maleyka maana are makko, ala surati rajulin, ala surati rajulin, ene arde mbaadi neɗɗo. Wa qala lahu, e on saha, maleyka o wi mo, bi kam tabi'uha, ko foti njeeyata nagge ma nge? Fa qala, wi kanko maana ɓiɗɗo o, bi salasati dananir, mboɗo yeeya ɗum men kelleeje tati, ala masurati ummi, e yamiroore neenam. Fa qala lahu, maleyka o wi mo, bi'ha, yeeyam maana nagge ma nge, bi sittati dananira, men kelle jeegom, min ghayri masuratin, tawa disnaaki neene ma, tawa haalnaani neene ma. Fa qala, on sa ɓiɗɗo o wi, la ala, min mi watta ko neenam yamiraani mi. Summa dhahaba ila ummihi, kanko maana ɓiɗɗo o, o rutti o faani maana to neene makko. Wa akhbaraha bi dhalika, o haalani maana yummo o, ko haalde maana on gorko. Fa qalat lahu ummuhu, fa qalat lahu, yon sa yumma ko wino mo, sa ruttima toon, bi'ha, yeey nge, bi sittatin, men kelleeje jeegom, ala masurati, taw kadi ko yamiroore am. Fa dhahaba, o yehi, fa atahu saniyan, maleyka o are makko laawol ɗimmol, wa a'taha, maleyka o hokki mo, fiha, e nagge nge, 12, maana men kelle 12, ala ghayri masuratin, taw o maana sakkitinayi neene makko, fa aba, o sali. Fa dhahaba, kadi maana o yehi, ila ummi, o rutti fewde yummakko, wa akhbaraha, o haalani yummiraaɗo o, o waddi on gorko. Fa qalat lahu, yon sa yummakko wi mo, inna hadha, ayno oɗo gorko de, ay ko jiiɗa ɗo ho malikun, ɗum ɗo de ho maleyka, min indillahi, gummori to Allah. Fadhhab ilayhi, rutto e makko, maana sa rutti e makko, o faami, wa aqra'ihi salam. Janngano e makko salminaandu, wi maana mboɗo salmina mo. Wa qul lahu, wiyam mo, anabi'ul baqara am la? Yeri en jeeya nagge men nge, walla en mbasa yeeyde? Wa dhahaba ilayhi, on sa kanko ɓiɗɗo o, o rutti fewde gorko o. Wa akhbarahu bi dhalika, o haalani maana gorko o ko yummiraaɗo o wi ko. Fa qala lahu, yon sa maleyka o wino, inna bani Israila, ayno bani Israila en, yuqtalu lahum qatil, aɓe mbarna baraaɗo, wa yatawaqqafu bayanu qatilihi, wa yatawaqqafu bayanu qatilihi ala tilka al baqara. Ɓe mbawata anndude barɗo o, maana hol baraaɗo o, hol barɗo ɗum, so wonaa ɓe keɓi ngeɗo nagge, maana ɓe kirsa ɗum. Ko nden ɓe mbawata anndude oɗo maana baraaɗo, maana hol barɗo ɗum. Won wa yatawaqqafu bayanu qatilihi ala tilka al baqara. Ɓe mbawata anndude oɗo baraaɗo, hol barɗo mo o, so wonaa ɓe keɓi nagge ma nge. So tawi a yehi toon noon, fala tabi'ha, woto yeeɓe, illa bi mil'i muskiha dhahaban. So wonaa mbiyaɓe so tawi maana ɓe kirsi nagge nge, nguru ngu maana wette, waɗe ha heewa kaŋŋe, woni ko jeeyata nagge ma. So tawi mbaɗa ɗum woto yeey. Wa fa'ala ma amara bihi, kanko suho noyi nagge nge, o haalde bani Israil en, ko maleyka o wi mo, ɓe pawmodiri e dow ɗum. Wal fata huwa sabu sakhiyu, wala sakka annahu kana kadhalik. Woni maana oɗon sagara, ko sagara maana moƴƴo newiiɗo, o wi sikke alaa e ɗum ɗon. Ni woni maana a faami. Ɓe keɓi nagge nge, ɗum woni fa dabahuha, wa ma kadu yafaluna. Nden ɓe keɓi nagge nge, fa dabahuha, ɓe kirsi nagge nge. Kono wa ma kadu ɓe ɗesano, yafaluna, aɓe golla, ay li ghala'i samaniha, sabu forde maana coggu ngen nagge. Wa fil hadis, law zabahu ayya baqaratin kanat la ajza'ahum, walakin saddadu ala anfusihim, fa saddada Allahu alayhim. O yare maana hadis, sinno maana nde Allah wiɓe, kirse maana nagge tan, ɓe nangino nagge maana ɓe kirsi. E on saha ma heƴanno ɓe, kono nde wonno ɓe cattini, ɓe cattini e dow koye maɓɓe, Allah sattini e dow maɓɓe. Ay, oɗo qissa maana ene tindina en. Kala ko jiiɗa e aduna, ene jogii maana sababu. Muusa ko annabi Allah. Yimɓe makko ngare makko, ɓe mbi maana Muusa, won baraaɗo e nder amen. Baraaɗo ko neɗɗo mawɗo, min ngannda barɗo mo. Amin njiɗi ñaagonoɗa min Allah, haa Allah anndina min oɗo baraaɗo hol barɗo mo. Kono Muusa rutti ɓe koye sababu. Ay, Allah, Muusa ne wawno ñaagade Allah ɗon ɗon tan, Allah wiya mo, ko kaari waɗi mo, tan ɓe njaaɓe ko. Haala rabbi ɗo. Kono Allah rutti ɓe koye sababu. Wadde kala huunde njiiɗa, ene waɗi maana sababu. Hay annabaaɓe, ene kutoro sababuuji, alaa ko haali goɗɗo maana keddiiɗo. So a dañi haaju, are maana ceernaajo. Ceernaajo wiima ya waɗ maana sadak maana sabbatel ma. Sa ɓe ngon ho e funtude yimɓe. Ñaama jawɗe yimɓe. Ene jogii heen funtooɓe, kono ene jogii heen haalooɓe goonga. Funtooɓe ɓe noon ɓuri heewde hannde. Sadaka sen sakke, keɓɗo fof noon yo sakke. Kono wona cakkoɗaami kay. Ceerno kay si min sakke de, fennu goɗɗo. Woni Allah wi, "Wa idh qataltum nafsan faddaratum fiha, wallahu mukhrijun ma taktumuna." Wa idh qataltum, sahaa nde mbarɗon, nafsan, maana fittaandu, faddaratum, nduurondirɗon. Maana e khabaru, maana oɗo baraaɗo, hol barɗo mo? Faddaratum fiha, nduurondirɗon, oɗo baraaɗo, hol barɗo mo? Wallahu, no Allah, mukhrijun, Allah de no fayi yaltinde, no fayi laɓɓinde, ma kuntum, ko laatiɗon, taktumuna, oɗon cuuɗa. Fa qulna, min mbiyani ɓe caggal nde ɓe kirsi nagge nge, min mbiyani ɓe idribuhu, nannge maana e terɗe nagge nge, piyon mo kanko maayɗo o. Idribu, piya mo kanko maayɗo o, bi ba'diha, yoga maana a faami terɗe maana nagge nge. Nannge ɗemngal nagge ngal, e laasiki, e on sahaa piyon mo. Ɓe ngitti ɗemngal ngal, e laasi nagge nge. Ɓe piyi mo kanko maaynooɗo o, o ummi maana o wurti, o waɗi maana o kaari, ɓe towi barɗo o ɓii baaba makko. Yo on sahaa, nden o haali ɗum o gasi, nden o rutti o maayi. Fa hurrimal miras, yo on sahaa. Ndonu maana harmina e on. Ɗum tagi haa jooni to bannge sariya. Kala mo ponnoɗaa warde, so tawi maana a warii mo, a hayti ronde mo. So tawi ka teyɗo a warii mo, a ronta e jawdi makko, a ronta maana iddi. Ka barteteeɗo. So tawi ka juumɗo noon, maana a warii mo ponnoɗaa maana warde. A teyaani maana a warii mo. Aɗa rona e jawdi he, kono iddi o ronta heen. Noon. Hannde so neɗɗo waɗi ɗee ɗoo geɗe, heewi wiyeede ko mbilew. Allah wi, "Kadhalika, hono ndaani, yuhyi Llahu, no Allah wurtini oo ɗoo maayɗo ni. Yuhyi Llahu, Allah ne wurtina, al mawta, maana maaynooɓe. No Allah wurtini oo ɗoo ni, ko noon de Allah wurtini kala maana maayɗo. So haaji maana wurtini ɗum. O yuriikum, Allah ne holla on, ayatihi, kaawisaaji makko, la'allakum, mbele joo, ta'qiluuna, oɗon paama. Walla la'allakum, mbele joo, ta'qiluuna, oɗon kakkila, tadabbaruuna, oɗon miico." تعلمون أن القادر على إحياء نفس واحدة قادر على إحياء نفوس كثير، نفوس كثيرة. فتؤمنون. Nganndon Allah baawɗo wurtinde fittaandu maana wooturu. On de ne waawi wurtinde maana pittaali keewɗi. E on sahaa mbele ngoonɗinon Allah. Kono summa qasat, refti maana yoori, qulubukum, maana ɓerɗe mon, Onon Yahuudiyankooɓe, ɓerɗe mon njoori, an qubulil haqqi, e ga jaɓde maana goonga, ga jaɓde maana goonga, min ba'di dhalika. Caggal nde Allah wurtini oɗo baranooɗo, haa njiiɗon maana wurti. Caggal muɗum, maana ɓerɗe mon maana njoori. Fa hiya no ɓerɗe mon ɗe, kal hijaara, ane mbayi e kaaƴe maana yoorde. Aw asaddu qaswa. Walla ɓerɗe mon ɗe ene ɓuri sattude maana joorgol e joorgol maana kaaƴe. Sabu kaaƴe kam kala ko njoori, wa inna min al hijaara, ene jeyaa maana e kaaƴe. Lama yatafajjaru minhu al anhaaru, ene jeyaa e kaaƴe ngannduɗaa ene puccitoo caali njalta e nder mum. Wa inna minha, ene jeyaa e majje, lama yasaqqaqu, ene maana ceehoo. Fa yakhruju, maana yalta, minhu e muɗum, al maa'u, maana ndiyam. Ene jeyaa yoga e kaaƴe, aɗa ceehoo maana ndiyam yalta e nder majje. Wa inna minha, ene jeyaa yoga e kaaƴe, lama yahbitu, ene pukkoo ummoraade e dow faade e les, min khasiyatillahi, sabu maana kulol Allah. Kono wa qulubukum la tata'assaru, wala talinu, wala takhsha. Onon noon Yahuudiyankooɓe, ɓerɗe mon ɗe, waaju battinta e ɓerɗe he, te ɓerɗe mon ɗe, ɗe ngonaa ɓerɗe maana keccitɗe, ɗe ngonaa ɓerɗe maana kulooje Allah. Wa mallahu, wonaani Allah, bi ghafilin, omo yeebi kanko Allah. Amma ta'maluna, ko ngolloton ko de Allah yeebaaki ɗum. Wa innama yu'akhkhirukum li waqtikum. في القراءة بالتحتية، وفيه التفات عن الخطاب. وما الله بغافل عما تعملون. Allah, وما الله بغافل عما يعملون. Allah maana yeebaaki ko ngolloton ko onon haaldeteeɓe ɓe. Walla Allah yeebaaki amma ya'maluna, gaa ko ɓe ngollata, kamɓe maana yo heddiiɓe. وفيه التفات عن الخطاب. Yeccitaade gaa ɓe tawaaka ɓe, woni amma ya'maluna. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. أفتطمعون, yari onon ɗamini onon juulɓe, أن يؤمنوا لكم, kamɓe Yahuudiyankooɓe, nde ɓe ngoonɗinta on. وقد كان, laati, فريق منهم, fedde e maɓɓe, يسمعون, ɓe nana, كلام الله, haala Allah. Kamɓe Yahuudiyankooɓe, ene e maɓɓe nanooɓe maana haala Allah wonka e nder Tawraata, ثم يحرفونه, e on saha ɓe mbaylita maana haala ka, من بعد ما عقلوه, caggal nde ɓe paami haala ka, ɓe mbaylita haala ka, وهم, no kamɓe, يعلمون, tawa ɓe nganndi, kamɓe de maana ko ɓe wayliiɓe, أي أنهم مفتنون. والهمزة للإنكار، أي لا تطمعوا فلهم سابقة في الكفر. Woto ɗaminde onon juulɓe wonde haɓe ngoonɗino on. Sabu kamɓe ɓe njeddiino maana ko adii gila oɗo Qur'aana maana jippaaki. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. وإذا لقوا الذين آمنوا, so tawi kamɓe naafiqeeɓe, وإذا لقوا, so tawi hawri naafiqeeɓe Yahuudiyankooɓe, الذين, ɓeen, آمنوا, goonɗinɓe Allah, so tawi ɓe kawri e goonɗinɓe Allah, قالوا, ɓe mbiyana ɓeen, آمنا, minen de min goonɗini maana Muhammad, wonde kanko woni maana annabi, المبشر به في كتابنا, kanko de woni beltinaaɗo e defte amen, wonde emo jogori maana arde, kamɓe naafiqeeɓe, so ɓe kawri e juulɓe, ɓe kaala maana ɗiɗo maana konnguɗi. وإذا خلا, so tawi ɓe nduttiima, بعضهم, yoga e maɓɓe, إلى بعض, fewde e yoga, قالوا, ɓe mbiyana maana mawɓe, قالوا أي رؤساءهم الذين لم ينافقوا لمن نافق. Ɓe mbiyana ɓeen, kamɓe ɓe mbaɗaani naafiqaagal ɓe. Ɓe mbiyana waɗɓe naafiqaagal ɓe, أتحدثونهم, yani onon njawtana ɓe, onon njawtana juulɓe, walla onon kaalana juulɓe, بما فتح الله عليكم, ko Allah maana anndini on e nder maana Tawraata e sifaaji maana Muhammad. Ene on kaalana ɗum maana juulɓe, ليحاجوكم به عند ربكم, mbela haa ɗum waɗana ɓe maana daliilu, ليحاجوكم به, haɓe kujjondira e mooɗon e oɗon daliilu, عند ربكم, ɗo joomon to laakara. ويقيموا عليكم الحجة في ترك اتباعه مع علمكم بصدقه. Yo tawi maana on kaalnimi ɗum, e on sama ɗum wonanmi hujja, maana laaɓɗo maana ɗo joomon, ɓe kujjiniro ɗum e dow mon, sabu on ndewaani maana Muhammad, te oɗon nganndi wonde Muhammadu ene winnda e nder maana Tawraata. Afala taaqiluuna, mbele onon kam on kagilta? Ƴeewe maana ko mbatton ko. Annahum yuhajjunakum idha haddastumuhum. So tawi maana on kaalniiɓe ko winde e nder Tawraata, on mbaawi dallinoraade ɗum e dow mooɗon. Ɓe mbiya wadde holko haɗi on goonɗinde? Allah jaabi, Allah wi ɗum ɗo ko haala hakkunde maɓɓe. Allah wi ɓe, awala ya'lamuna, mbela kamɓe kam ɓe ngannda. A faami, alif o ko aliful istifham li taqriri wal waw addakhilu alayhi lil atfi. Mbela kamɓe kam ɓe ngannda, anna Allah, no Allah, ya'lamu, Allah de na anndi, ma yusirruna, ko ɓe cuuɗa e konnguli maɓɓe, wa ma yu'linuna, e ko ɓe peññina. Kala ko ɓe peññi e haalaaji maɓɓe, walla ko ɓe cuuɗi, fof de maana Allah na anndi ɗum. Mbela ɓe ngannda ɗum. Wa minhum, ne jeyaa e maɓɓe kamɓe Yahuudiyankooɓe, ummiyuuna, humon binneeɓe, ene jeyaa e maɓɓe. Hay huunde alaa ko nganndi e nder maana Tawraata. La ya'lamuuna alkitaaba, hay huunde alaa ko ɓe nganndi e nder Tawraata. Illa amaaniya, so wonaa penaale tan ɓe nanata. Maana e mawɓe maɓɓe, ɓe tuugne ɗeen penaale. Ay akaadiba tulquha min ru'asaa'ihim, walla talaqqawha min ru'asaa'ihim, fa atamaduha. Illa amaniya, so wonaa maana penaale, ay akadiba talaqqawha min ru'asaa'ihim, fa atamaduha. Penaale maana ɗe ɓe keɓi ɗum, maana e hoore maɓɓe, ɓe tuugne ɗeen penaale. Wa in hum, wonaani kamɓe, illa yazunnuuna, so wonaa sikkeeji tan maana ɓe njogii, kono la ilma lahum. Fa waylun lilladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Way leebte cattuɗe maana ngoodini ɓeen winndooɓe maana defte bi aydihim, maana e juuɗe mumen. Summa yaquluna, ref ɓe mbiya, haza, no ɗum ɗo, min indillahi, ko to Allah maana ummori, liyashtaru bi, mbela haɓe cootta heen, thamanan qalila, maana coggu seeɗa, maana e jawɗeele maana aduna. Ɓeen waylooɓe ko woni e nder maana Tawraata. Ɓe mbayla sifaaji maana Muhammad. Mbela ɓe keɓe heen maana jawdi, walla ɓe keɓe heen maana kongo. Ɓe ɗon de maana ene woodini ɓe maana leebte muusɗe maana to laakara. Fa waylun lahum, maana leebte ngoodini ɓe, mimma katabat aydihim. Sabu maana ko winndi ɗum maana juuɗe maɓɓe bannge penaale. Wa waylun lahum, maana waylu woodini ɓe, walla leebte ngoodini ɓe, mimma yaksibuuna, walla bima yaksibuuna. Mimma yaksibuuna. Mimma yaksibuuna, ummoraade ko ɓe faggiri e bannge maana jawɗeele. Wa qalu lan tamassana annaaru illa ayyaman ma'duda. Qul attakhadhtum inda Allahi ahda, falan yukhlifa Allahu ahdahu, am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna. Wa qalu, ɓe mbi kamɓe Yahuudiyankooɓe, sahaa nde ɓe kulɓiniraa maana jeenge. Lamma wa'adahum annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam annaar. Ɓe mbi lan tamassana annaaru. Minen de maana jeenge maana sumata min, illa so wonaa ayyaman ñalawmaaji, ma'dudatan maana limtaaɗi. Minen de min cumata e so wonaa ñalawmaaji maana limtaaɗi, woni ñalawmaaji seeɗa, ay 40 yawman, muddatu ibadati abaihimul ijla. So wonaa dumunna ko jinnaaɓe amen ndewno ngaay, so min ngoodi naatde jeenge, ko ɗin ñalawmaaji tan maana min cumata, balɗe 40. Summa tazulu, caggal mum, min njaltine maana e jeenge. A ɗum ɗo kam maana ko majjere. Hay gooto leebtirta e maana bakkaat maana gonɗo on. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Tew jinna mon ndewno ngaari balɗe 40. Onon on ndewaani ngaari, onon koye on leebtirta e bakkaat maana jinna e moɗon. Allah yaqul wiiɓe, attakhadtum, yehi maana oɗon jogi he, indallahi, ɗo Allah, ahadan, maana aadi, yehi oɗon nanngondiri e Allah aadi, wonde on naata jeyngol, so wonaa balɗe maana 40. Falan yukhlifa Allahu ahada. Allah de so tawi nanngondiraama aadi, Allah lunndotaako maana aadi mum. Falan yukhlifa Allahu, Allah lunndotaako ahadahu, fodoore makko. Am ɗaccu yaquluna, ɓe mbiya alallahi, ɗo Allah, ma la ta'lamuna, ko ɓe ngannda. Bala ko noon, bala ko noon tigi, tamassakum wa takhluduna fiha. Jeynge ne fayi maana sumde on, oɗon payi kadi saasde e jeyngol. Man kasaba sayyi'a, kala on golluɗo maana sirku, wa ahadat bihi, filtimo khati'atuhu, bonɗi makko. Fa ulaika no ɓen, ashabun neri, ɓen de ngoni yimɓe jeyngol hono kam fiha e jeynge, khaliduna ko ɓe sasoɓe. Kala won mana golluɗo golle bonɗe, ko wayno sirku mana billahi, o golli mana bakruji, ha bonɗi makko ɓuri hewde e moƴƴi makko, oɗon de mana ko nanneteɗe jeynge. Te humno kam fiha e jeynge, khaliduna ko ɓe sasoɓe. Walladina, so tawi ko ɓen amanu, gonɗinɓe Allah, wa amilu salihati, golli mana golleji moƴƴi, ulaika no ɓen ashabul janna, ɓen ngoni yimɓe aljanna, hum no kamɓe, fiha e aljanna he, khaliduna ko ɓe sasoɓe. Wa idh akhadna mithaqa bani Israila, la ta'buduna illa Allah, wa bil walidayni ihsana, wa zil qurbi wal yatama wal masakin, wa qulu lin nasi husna, wa aqimus salata wa atuz zakata, thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wa idh akhadna, wa idh siftina a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa idh akhadna, sahani min nangi, mithaqa mana ali bani Israila. Assalamu alaikum. Bani Israila, min nangondiri bani Israila en. Aade e nder mana Tawrata, min mbiyani bani Israila en, la ta'budu, wona ndewe, la ta'buduna, wona ndewe, illa Allah, so wona Allah mana goto.